Michel Ricard. Sol studio on the beat. ko sonoxno ko hande yetti bindol jammu faade baccambul ɓurɗol lerde Samba Ndiaye wona du toɓe cihlagal walla ɓinga yumma hakkun me ke jirani askande diwi cihlagal ko ɓinga yumma kalko kakten sifirte ko funebe mi filan biɗu noon saabu gon ɓinga yumma to mbaɗa wonde foof hakkille nanema to mbaɗa yaade foof rewɗo ko galle ma ya Allah hokkam debbo mo sa ari bismama fam ɓiyam afa rewta ko indema kaldu kay pujotum indema sabu kayni jikku moƴƴo gonde ɓerdema moƴƴere jaam e calal yo Allah wallu en bonnande e peeje anɓe yo Allah dandu en Samba Ndiaye ɓinguel neno yon mbawɗa wonde fo hakkille nanema Samba Ndiaye domu nde yalon jiɗanɗomi jam yo Allah hokke ndam ano so mbaɗɗa haala moƴƴima mino mi gasnata ala to gurdani ala to jaadani sen mbaydiri mino mi fewata ala to gondani ala ken kaldani somi wudde fo nodda mbajiɗam conseil ji ma kay minen joni mi somi wasima kay honoma weɓata fam ɓiyam afu gorko ano guinnirami Samba Ndiaye ɓinguel neno yon mbawɗa wonde fo hakkille nanema Samba Ndiaye domu nde yalon jiɗanɗomi jam yo Allah hokke ndam ano ƴettu o battay ko min nelduma ayiya ɓene gara ene pijanma ɓene gara ene jalanma toɓe jeeya ko nder anjuma ñiƴƴi maɓe osɗe ɓe masanma eɓe jiilonoɓe natre nderma rentogue e mbimi guilɓe polanima ɓe bonanma kene ɓinguel neniya sekilam mami wattuɗuma seklaɓe ma guiɗo am mami wattu yidde ma sekilama mami wattuɗuma seklaɓe ma guiɗo am mami watte yidde ma yo Allah junnuɗo ko woni gurna men moƴƴindo ko woni batte men rewɓe men jiyodiri pije kene jaltuɗoɓe mbaye mbadu ɗenni no Allah waddi men ni Samba Ndiaye ɓinguel neno yon mbawɗa wonde fo hakkille nanema Samba Ndiaye domu nde yalon jiɗanɗomi jam yo Allah hokke ndam ano Samba Ndiaye mi hokkimo oyopeji ɗi Ousmane Diaw Amadou Tall ɓurɗo Tupac de France Samba Ndiaye domu nde yalon jiɗanɗomi jam yo Allah hokke ndam ano